Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Musidɓe julɓe, haray men hiwrike on. Min landike si on ñalli e hoore jam, menen men ñalli e hoore jam ka men hikkori ga. Eɗen tori Allahu subhanahu wa ta'ala, yo Allah subhanahu wa ta'ala dandu en bone nde nawnaare, dandana en hay ko yande kadi wata lorrude bani Adama on. Wano no andirɗen non, haray hiɗen mari darsuuji tati ɗi waɗeten e nder e ñallal ngal. Ko addi sincugol ɗi darsuuji ɗo, ko en fii en waawu nafitorde ɗi wagutuuji ɗi ɓe inni en wonu ka suudu sabu nde nawnaare ma sabu o jarrabuye mo heɓuɗen. Haray non hiɗen anndi, en heewi anndintingol wondema ɗi wagutuuji ɗi jogiɗen ko ɗi woni hoore mananku men kun. Ennen wondema hetti ɓen ko e ɗi hetti, ɓe hettaaki ɓen kadi ko e ɗi woni yeebude. Wagutuuji ɗi, ɗi haanaaka yeebeede. Hannde ko mi faalaa en yeetaade, sabu en ni 15h30, ko darsu yowondirɗo e pinal sifotoɗen. Hiɗen anndi aduna law, gila Allah walli ngi aduna wi. Jarrabuye no e hoore leydi ndi. Sonja no e hoore leydi ndi. Ɓitteende no e hoore leydi ndi. Wonde haray ɗa welti, wonde ɗa moni. Wonde alaa problème, wonde hara ɗa mari problème. Jooni non nde tawde ko ni aduna tagira, bani Adama on adda ka hoore leydi ɗo, hannde kadi be bani Adama on heɓa solution honno wonirta ka hoore leydi ɗo hara sonjaaki. Sabu enen tigi ren innay si tawi woni problème, a ndaari a tawi problème on ko be mo yana hoore ma. Hannde kadi ko be ɗaɓɓa on nu. Ko be ɗaɓɓa solution honno wuuridirta e nden huunde ɗon. Ko woni mi faalaa en yeetaade, ko ko wiyetee fannu tajahul, mi maana ko l'indifférence. Aduna on ka fewndii ɗo hannde, tentinii hannde ka technologie on ɗumanni ɗo, ka jikkuuji ɗin boni ɗo, parce que hiɗen anndi leyɗe fof perdu valeur mum on. Si mi inni valeur ɗo, ko mi faandi haray na piiji jawdi, ko jikkuuji moƴƴi ɗin. Hannde leyɗe ɗen fof, ka naange fuɗirta, ka mutirta, ka ñaamo, ka nano, cenɗe ɗen fof hannde, e sa landike yimɓe nokkuure nden, ɓe innay mawɓe maɓɓe ɓen, ma mamasorooɓe maɓɓe ɓen, hari naani wuuriri, hari neɗɗankaaku no woodi, ko enetee kon humanité, hari no woodi. Hannde hiɗen anndi matériel on gayni dominde e yimɓe ɓen, jikkuuji moƴƴi ɗin fof haykaama. Jooni non haray ko honɗum mi faala abordude ɗo comme sujet ma thèse ma thème? E haray ko mi woni e yewtude ɗo kon, jannguɓe ressources humaines ɓen, ko ɓen janngata on ɗon fannu. Kono Alqur'aana on kadi no yeeti hen fii ɗum ɗon. Sabu en ni Alqur'aana on ɗum no mofti gannde ɗen fof. Hiɗen mari ko innetee munninkinagol, ma anngal ronnditagol, ma faaminkinoo faamaali. Sike hannde jamaanu ka wuuruɗen ɗo, sa inni ko woni wo a hollay a hi'i, ma ko woni wo a hollay a nani, ma ko woni wo a hollay a faami, an e buy on, onon on fottata. Wonde kadi fii ya ɓuttin, ko be yooɓoroɗaa anngal ronnditagol, faaminkinoɗaa a yaali huunde nden. Ko non innete on fannu attajahul. Fannu tajahul. Piiji goo hino woodi hannde, woni ko hakkunde ma e yimɓe ɓen, woni ko hakkunde ma e ɓiɗɗo ma, woni ko hakkunde ma e dental ma ngal, woni ko hakkunde ma e ɓeyngu ma, woni ko hakkunde ma e moodi ma. Piiji goo no woodi, a ombay gite ɗen, fanka but, hay sa hi'i. Kala faalaaɗo hannde yaarude yeeso, naa ko o wowlaa wo o innata o jaaboto. Naa ko o nani wo o innata o jaaboto. Piiji goo no woodi o faaminkinto on ɗum. O yi'aali ɗi, o nanaali ɗi. Si ko ya ɓuttin, si ko ya yaaru yeeso. Sa inni ɗo kala wowluɗo ma ko boni, a nodday mo lannditoɗaa mo. Kala ko nanuɗaa goɗɗo wowli ma, a nodday lannditoɗaa mo. A avansataa abadan. A yaataa yeeso. Parce que fii no bani Adama no tagiraa e ɗin piiji. Wooday hiɗuɓe ma. Wooday añuɓe ma. Wooday laaɓanɓe ma. Wooday faaminkiniiɓe hiɗo laaɓondiri hara ɓe janfoto ma woni. Wooday ɓe ɗittuɗaa ɓernde maa nden fof jonnuɗaa ɓe. Kono hara kamɓe hiɓe tufirde ma ɓaawo. Awa musiɓɓe julɓe, ko mi faalaa hewtinde ɗoo, ko bee golliren hannde ko wi'etee kon honno anngal ronnditagol, maa faaminkinagol reena, maa faaminkinagol faamaali. Ɗoo non hewtii woo ɗum ɗoo honno koohooɓe ɓen. Koohooɓe ɓen. Hannde si a wuuridii ɗoo, woni ko sonnaajo, woni ko moodi. A inni kala ko yiirɗaa mo, a lannditoto. Maa ko woni woo a wowlay, maa ko woni woo a wowlay, a heɓay sonja. Wonde goo a ɗaanotaako mone, wonde goo haqqille maa deƴƴataa, haray toujours honno ɓernde maa no sofi. Ko ɗum waɗi bani Aadama on hannde ka wonɗen ɗoo, si a hikkinaama yeeso, woni ka ɓeynguure maa, woni ko nokkuyel ɗin fow, ko honɗum? Ko bee waɗaa hoore maa piiji goo a reena. Malcolm X non ko honɗum inni? Wo si on tigi golliraali ngal ganndal ɗoo, intengal ngal fannu tajahul, l'indifférence. Wonde si a faaminkinaaki an a reena maa a faamaali, a perday yimɓe buy. Sabu hinaa fow wowlata e tawnde maa, hara ɓaawo maa kadi ko ɗin ɓe haalata. Ɓaawo maa hiɓe mari konnguli ɗi ɓe yewtata, yeeso maa hiɓe mari konnguli ɗi ɓe yewtata. Jooni non ko honɗum ɗum anndotoɗaa? Si ɗin konnguli hewtiima, ko yaa faaminkino wurin an a nanaali. Maa mo wurin an a yi'ataa kadi. Maa wurin a anndaa fii majji few. Si ɗa faalaa wuurugol ngurndan fotuɗan. Kono si a innii ɗoo ko woni woo a ronnditoto, ko woni woo a lanndoto, ko woni woo mi ɗumannoto, a yaarataa yeeso few. Piiji goo hen no woodi si wonii haa an a feƴƴii ɗi, ta yeƴƴito hannde kadi. Ko goɗɗo wowlata ɓaawo maa, ko goɗɗo sabotete ɓaawo maa. Haray ɗin ɗon piiji fow hiɗen duwaa ɗi yawtude. Si a gaynii goɗɗum tun, a wowlete fii muuɗum. Heɓoto wowlayɓe fii maa ko boni, heɓoto wowlayɓe fii maa ko moƴƴi. Kono non tuma yimɓe ɓen wowli fii maa woo kadi, si tawii woni an tigi hiɗa anndaa ko boni jokkuɗaa, anndu a fuɗɗike gaynude huunde. Si naa ɗum mo gaynaa hay fus, jamaa perdirtaa tan wowlugol fii makko. Awa ko ko wiyetee laamubaala, bi maanaa l'indifférence. Ɗum kañum kadi ko ɗum, ko ganndal, kono ko yimɓe kelɗuɓe ɓen tun waawi ngal gollitiro. Tawata hara goɗɗo moninte. An tigiri anndaa vraiment oo ɗoo moninay la woni. On mbaa hunnduko maa fanka. Goɗɗo yeeto maa konngol. Tawa ko fii barmingol ma, fii honɗum déqualifiegol ma, fii liɓugol ma. On mbaa hunnduko maa fanka. Si waɗi non piiji ko bee heɓen piiji goo ɗi hi'eten fanken. Piiji goo hi'a fanka. Si ɗa faalaa yaarde yeeso. Si a faalaa ka yaarde yeeso non, a luttay on non e sonkidugol yimɓe. Parce que yimɓe ɓen, a heɓay yiɗuɓe ma, a heɓay añuɓe ma, a heɓay wowlayɓe ɓaawo ma ko boni, wowlooɓe ɓaawo ño'ayɓe ma, yuwe. Hara kadi ko ɓe a tanƴinaaki yuwete. Ɗin haalaaji hewtete. Kono ko yaa holluɓe wondema a feƴƴii e on degré. Ɓe inni wo si goɗɗo wowlii ɓaawo ma, wo ko tindini anndu hiɗa yeeso makko. Haray musiɓɓe julɓe, gollitirgol ngal ganndal ngal mi sifii ɗoo, janngayɓe ko wiyetee kon innen gannde ɗen, hiɓe sifii fii ngal ganndal. Ko yaa anndu ko honde tuma munnotoɗaa. Ngal ɗoo non ganndal, naa yaa gollitir ngal ko woni woo fanka, ko woni woo ɗumannoɗaa, la. Ko yaa anndu ko honde tuma wowlataa. Ko honde tuma fankataa. Ko honde tuma ronnditotoɗaa. Ko honde tuma woni an a ronnditotaako. Haray senndindirgol ɗin ɗon piiji, ɗi wallitoo neɗɗo avancugol. Sa wowlii saa'i ka tawata ko fankugol hatonjinnoo, a bonnay. Si a fankii kadi saa'i ka wowlugol hatonjini, a bonnay. Kono ɗum ɗoo fow ko mi faalaa hewtinde, ko wondema hiɗen mari kadi ganndal wi'eteengal faaminkinagol reena, faaminkinagol nanaali, faaminkinagol huunde nden hewtitaali ma, on mbaa hunnduko ma fanka. Ɗum no wallitoo goɗɗo moƴƴa non, sabu sa innii ɗoo kala mo nanirɗaa ño'iima, a nodday mo lannditoɗaa mo, an e yimɓe buy, onon on haɓay. Sabu hiɗe jamaanu ngun ka fewndiro hannde, laaɓondirɓe no fanɗi. Laaɓondirɓe no fanɗi. Ka sikka bulle ɗen iwray ko ton ɗe iwrata. Ko ɗum waɗi neɗɗo on, himo haani faamude ko honno leydi ndi waalori. Si annabaaɓe ɓen daɗaali yuweede, moƴƴuɓe ɓen daɗaali yuweede, gannduɗuɓe ɓen daɗaali yuweede, mawɓe ɓen daɗaali yuweede, an kadi wonaa an daɗata yuweede. Kono ko yaa eto wonɓe ma e yuwde ɓen fop, tawata hara hiɗa avance ɓuri ɓe. Hara hiɗa avance on no ɓuri ɓe. Hilan annditini qissa ceernoojo goo. Himo inna Yusuful Qaradawi. Haray jannguɓe ɓen fow, haray no anndi mo, jannguɓe diina ɓen. Yo Allah subhanahu wa ta'ala ɓeydu cellal maɓɓe ngal. Woɓɓe ceernooɓe ɗimmo makko goo yuwi mo, sabuti mo. Haala kan hewtiti mo. Haala kan hewtiti mo. Tawi ɓe yuwi mo, ɓe yuwi mo, ɓe yuwi mo, waɗi vidéoji, ɓe waɗi, ɓe yalti e chaîneji, ɓe yuwi mo. Haala kan hewtiti mo. O wowlaali hay fus. O wowlaali on hay fus. Ñande goo non journaliste jo inviti mo e chaîne. E nder ko ɓe waɗata débat kon, journaliste jo on a landi mo in, "Ah, kaari e kaari yaltini defte, ɓe yuwiima ka nder defte maɓɓe. Ko fii honɗum an kadi haɗi yottoɗaa? Ko fii honɗum haɗi yottoɗaa?" Jantoɗen ɗo ko ceerno ɓen maaki kon. Gaynayɓe haaju ɓen, ko honno ɓe yi'irta piiji ɗin. Ceernoojo on inni, haray gila o yuwimmi, gila ɓe yuwimmi, mi windi defte ɗiɗi. Si ɓe yehi ɓe jangi ɗen defte ɗon, ɓe anday mi yottike ɓe. Seke kon ko ɓe wallan e yuwde, min mi yeɗɗitaaki ɓe, mi produisi kadi de plus. Sabu hilan andi ko ɓe wallan e yuwirde, ko sabu ko ɓe yiiri kon lan gaynude haaju. Jooni non si ɓe yuwii lan, min tutotaako e maɓɓe, min kadi min nan mi yuway ɓe. Mi ɓeyday woni golle an ɗen. Si ko huunde wootere mi waɗayno, mi watta piiji ɗiɗi, piiji tati, mi holla ɓe, awa lan yaarude yeeso, ɓeyda ɓe kadi mone. A, ko ɗum waɗi Gandhi, Indien jo on. Ko honɗum o inni? O inni wondema, si tawi woni goɗɗo wowli ɓaawo makko, o yewtirta ɓaawo on tigi e cokugol yotto inna yottoto maandu ma. O inni ko non woniri kadi, bareeru ƴakkataa mo, kan kadi o hilto o ƴakka bareeru ndin. Ko yimɓe yeɗɗuɓe ɓen ko non ɓe yiiraynoo piiji ɗin. Kanko o ƴetti wowloowo ɓaawo makko, maa yuwoowo ɓaawo makko, no wayi wa si bareeru ŋatii goɗɗo. Bareeru si ŋatii ma, aynataa ɓay ndu ŋatii ma, an kadi an a yaha e ŋataandu. Gandhi ko ɗum yewti e nder yewtereeji makko. Awa musiɓɓe julɓe, si ko yaa sottin, si ko yaa avansu, a anday ko nde tuma jaabotoɗaa yuwayɓe ma ɓen. E saa'i hombo, e leere hombo, e ko honno jaabortaɗaa ɓe. Kadi, si on tigi yuwiima laabi inne wona yuwanɗe 100, naa yaa jaabo mo laabi 100. Sinaa ɗum, kon ko gollitirɗaa jaabagol mo laabi 100 fof ko tamma on gaspiɗaa, anndu a hirtitoto woni ɓawre. Si goɗɗo yuwiima nde wootere, laabi ɗiɗi, laabi tati, laabi nayi, laabi jowi, laabi 10, ko yaa piitindir ɗum ɗon fof. Ɗaɓɓaa jaabowol yeɗɗungol, jaaboɗaa mo nde wootere, parce que an a alaa tan hirtitagol ɓawre. Goɗɗo so o yeɗɗay, o hulataa yuweede. O hulataa yimɓe goo wongol contre makko. Si o yeɗɗay. Kono kala neɗɗo innuɗo wondema kala wowluɗo ɓaawo ma, a yahay lannditoɗaa ma ɗum no ɗuyta doole. Buy no woodi ko ɗum lanndi ɗum doole ɗen. Ɓe jooɗoto ɓe fuɗɗoo ɗoo huunde, goɗɗo ño'a ɓe to tun, ɓe hiltitoo. Ɓe bonna golle maɓɓe ɗen, ɓe ina, "A, hara mi fuɗɗino ɗoo tun, kaari wi'i goɗɗum, kaari wi'i ɗum ɗo jooni no ɓay min hina, ɓay mi yiɗaa sonkudude e jamaa on." Non. Si wonii haa a analyse a tawi nde huunde ɗoo ko nafaynde, taa hacce ko goɗɗo wowlata ɓaawo ma. Nulaaɗo wowlaama ɓaawo maɓɓe. Ɓe yi'ii piiji buy, Nulaaɗo on yi'ii piiji buy ɗi welataa ɓe, ɓe faaminkini ɓe yi'aali. Mi piyana on misal. Sanamuuji ɗin fewndo ɗi wonnoo ka nder suudu Kaaba. Nulaaɗo seynotono haa ka suudu Kaaba juula, ɓe acca ɗon sanamuuji ɗin. E hoore le ɓe weltoraali. Kono ɓe faaminkini ɓe anndaa, sabu on leere ɗon ko ɗum ɗon hatonjinnoo. Haray musiɓɓe julɓe, en waaway honɗum nanugol piiji goo faaminkinoɗen enen en nanaali. Hi'en piiji goo faaminkinoɗen enen en hi'aali. Si tawi wonii ɗi aldanaa en nafa. Ko goɗɗo wowlata ɓaawo ma, Anndu himo mari temps, an continue produisugol golle ma ɗen. Ko golle ma ɗen waɗete goɗɗum. Piiji goo hen no woodi, goɗɗo no waawma buumude, goɗɗo no waawma suumude, goɗɗo no waawma sabotude. Kono si hewti e pointji goo, haray honɗum o waataama buumude hannde kadi. Ɓe inni naange, ko innuɗaa hiɗa waawi buumude o, a waataa buumude naange. Haa musiɓɓe julɓe, saboteede ngol, yuweede ngol, ño'eede ngol, ta ɗum ɗuytu golle maa ɗen. Ta ɗum ɗuytu golle maa ɗen. Kadi si a faalaa ngurndan fotuɗan ka hoore leydi ɗo, a wattay hi'ugol piiji go'o fankaa. A wattay hi'ugol piiji goo faaminkinoɗaa a hi'aali. Woni ko an e ɓeynguure maa, woni ko an e ɓiɗɗo maa, woni ko an e siɓɓe maa ɓen. Piiji ɗi go'o, si tawii woni tun a anndi ɗii ɗoo, ɗi ndaaraama, ɗi ɗumana ka ko faaminkino a reenaa. Yeɗɗuɓe ɓen fof ko non ɓe yeɗɗiri. Sabu bani Adama on, sa inni ko woni wo a ittay, ko woni wo ka ittay, ko 24 heures jogiɗa, 24 heures ma on fof ko kaari wi'i lan, kaari ɗumannike, kaari wi'i ɗum ɗo, kaari wi'i ɗum ɗo, 24 heures ma on fof ko e ɗum feƴƴinta. An a gollata e fuy. Ko ɗum waɗi, jannguɓe sifa ɗe gannde ressource humaine ɓen, ko kamɓe abordata sifa ɗe ɗo gannde. Ma ko wiyete science sociale kon, ko kamɓe abordata sifa ɗe gannde ɗo. Kono diina men kan yewtino kadi fii ɗii ɗo piiji. Annabaaɓe ɓen kadi fof ɓe yuwaama, kono ɗum honno bonnaali ɓe golle ɗen. Awa, goɗɗo si o yeɗɗay, goɗɗo si o yeɗɗay, maa si yimɓe yeɗɗay, ɓe wattay hiigol piiji goo, wa si tawi woni ɓe yi'aali. Kono non na soondo wo soondo, na soondo wo soondo. A analyse woni piyun kun, si piyun kun no wondan ma e nafa a woli, kono si woni haa a hikkorike dow, ko leyleeɓe wowlata fii ma, ta ɗum hiltita hannde kadi. Sabu anna on ka o waali fewndo ni, hay gooto daɗata. Ka annabaaɓe ɓen won ɗon daɗata. Tentini non fewndo ɗo ni ka tawata ara on teddungal ala. Ko wiyete kon teddungal ala. A waɗanta ɗo huunde goɗɗo, o annda an a waɗanii mo. Donc, haray bani Adama on, ko yo geru piiji ɗin fop, o gera, o gayna goɗɗum, fii hara o haccaaka e piiji goo ko wolete ɓaawo makko. Haray la lannditoro ɗo aaya gooto Alqur'aana no résumi ɗum ɗon fop. Ko ko mi sifii ɗo fof. Enen ni ngal ganndal ɗo, ko jannguɓe ressource humaine on, ko ɓen janngata ngal ganndal ɗo. Kono Lislaamu on no résumi ngal ganndal ɗo fof e nder aaya gooto. Allah daali, "Khudhil afwa. Khudhil afwa." Yooɓor, ƴettu honno muñal ngal. Sike yo muñal ngal woni honno conci ma. Nana o ɗon yo ima, a tertoɗa. Kaari wi'i ɗum ɗo ɓaawo ma, ta haaje. Geru tun gereteɗɗen fop, hara ko ko kelɗi jokkuɗa. Ɓe wowlete haa ñande goo ɓe tawa honno a yawti wowleede fii muɗum. Khudhil afwa. Ƴettu muñal. Muñagol ngol. Ko wowlete ɓaawo ma, yuwayɓe ma, piiji goo. Ɗiɗi on, wa'mur bil urfi. Yamir ko moƴƴi. Jokku ko moƴƴi, jokku golleeji kelɗuɗi. O yi Alqur'aana on inni, wo yooɓo muñal ko ɓe wowlete kon ɓaawo ma. Hannde kadi on wakkiloɗaa ka golle. Wakkiloɗaa ka activité ji ma. Wakkiloɗaa ka jannde ma. Wakkiloɗaa ka imaanu ma. Wakkiloɗaa sabotage on fop. Kono wakkilo gollal ngal. Aaya on inni tataɓun ɗum honno, "Wa a'rid anil jahilin." Terto honno majjuɓe ɓen. Wata haccu ma wonu ko goɗɗo wolta ɓaawo ma, ko yuwete, ko sabotete, ko ɗumannate. Aaya on résumi ɗo inni ɗii ɗo jikkuuji tati. Sa siforike tun on, a yaara yeeso few. Hannde ko ɗe gannde ɗo wona e développede ka université ji e ka ganndeeji. Go'o go'o, ɓen yooɓor muñal. Ɗiɗi ɗiɗi, ñiiɓu ka golle ma moƴƴe. Tati, tertoɗaa majjuɓe ɓen, sabotayɓe mo ɓen. Yawno, wota pirdintan ma e ruttugol ɓen. Wota pirdintan ma e innugol an a weltinay ɓen. A wata weltinde fow. Sa gayni goɗɗum tun, a heɓoto yuwayɓe ma, heɓoto sabotayɓe ma, heɓayɓe ellaaje ma, kono honɗum, wooday kadi woɓɓe laaɓanɓe ma. Hannde ka aduna on ka fewndii ɗo, en waaway gollitirgol ko innetee fannu tajahul, faaminkinagol hi'aali, faaminkinagol nanaali, faaminkinagol wurin haajaaka. Siɗa faalaa yo ɓernde ma ɓuttu. Sina ɗum, sa inni kala ko goɗɗo so, sa inni kala ka goɗɗo sabotuma ɗo, ma kala ka goɗɗo wowli, ma kala ko hi'uɗa a wowlay, ma kala ko nanuɗa a landitoto. Haray a naati on e sonja mo lannata. A naati e sonja mo lannata. Waqutuji ɗin no raɓɓiɗi. 24 heures mo jogi ɗen on. Sa inni ɗo kala wowluɗo ma, a naatay landoɗa on tigi. Mi nodday kaari mi lando, mi nodday ɗum ɗo, ɗum ɗo. Waqutuji ma ɗin fop ko e ɗum luttinta. En innaali non ɗo kañum kadi ko ya wonu taafen. Hina ɗum faalaɗen ɗum annade. Ko woni sa gaynay goɗɗum, naa mo kala jaabotoɗa. Naa mo kala si wowli e ɗaɓɓitata kaari ko ɗum woli fii ma. Anndu wondema kono towirta non, kono heɓirta, kono kelɗirta o, ko non heɓirta ayɓe. Bani Adama on, si a halfinaaka ɗo fus, ma a alaa fus, ma a alaa ko jokku ma hay fus, ayɓe ma ɓen haray no fanɗi. Kono towirta non, ayɓe ɓen ɗuuɗiri. Kono towirta non, risque on ɗuuɗiri. Ko ɗum waɗi, siɗa towude, na ya jento mo kala, na ya ndaaro mo kala, na ya landito mo kala. Ko woni tun, haray hiɗa haani kontinde golle ma ɗen, haray faama wondema gaynuɓe goɗɗum ɓen fof ka hoore leydi ɗo, woni ko julɓe, woni ko heeferɓe, ɓe heɓay honno sabotayɓe, ɓe heɓay aybinayɓe, ɓe heɓay yuwayɓe. Kono importance on honno, jokku golle ma ɗen, yahoyay haa ɓen sabotayɓe ma ɗon, ɓe tawa ɓe wawata ma wirnude. Haray musiɓɓe julɓe, aya on no résumé piiji ɗin fof, "Khudhil afwa wa'mur bil urfi wa a'rid anil jahilin." Piiji tati. Ɗettu muñaare nden, jokka golle ma moƴƴe ɗen, tertoɗa majjo ɓen, ta ɓe, ta fii ɓe maabine. Haray musiɓɓe julɓe, ko ɗo wonɗen e hattude. Message mo mi faala hewtinde on, ko yen waawu kadi piiji goo nanugol, waawa sen nanaali. Piiji goo hi'a, wa'a wasa hi'aali. Yimɓe yu'a, wa'a wasa ɗumannaaki. Sa waawaali ɗum ɗon, anndu a sonjoto. Woɓɓe alaa e ɗaanaade sabu ɗum. Woɓɓe nanay kaari no ilam, jemma on fof hara hiɓe miijitaade. Mi sikkanaano kaari ɗum, mi sikkanaano kaari ɗum. Hay goy annabaaɓe ndaɗaali ɗin no mbiiji. Haray ko ɗum waɗi musiɓɓe julɓe, en innaali ko ya fanku soondo wo soondo, maa ko ya ɗumanno, kono anndu ko hombo jaabotoɗaa. Anndu ko honde tuma jaabotoɗaa. Anndu ko honno jaabortoɗaa. Ɗiɗo tati. Anndu ko hombo jaabotoɗaa. Anndu ko honde tuma jaabotoɗaa. Anndu ko honno jaabortoɗaa. Ɗiɗo tati ko be on tigi waawa ɗi jaabaade, kono sa inni wondema a jaaboto leyleejo, jaaboɗaa hakkundeejo, jaaboɗaa utu, jaaboɗaa utu, jaaboɗaa utu, ko golle ma ɗin wonɗaa e ɓe bonnude, wona e sago ayɓe. Wona on e sago ayɓe. Goɗɗo na, sa jokkiɗo golle, woɓɓe kañum kadi haray no anndi point ma faible on. Hiɓe anndi ko woni ayda, ɓe ara ɓe wola konngol fiya mono. Fiya mono, ma fi sabotugol ma, ko ɓe anndi ko mettete hara ko ɗon ɓe arata on non. Ɓe memmina. Kono ko ya hollu wondema haray na ngurɗi, ngurɗugol ngol non ko ɗum koyo golle ma ɗen jaaboɓe hara na hunduko ma kon. Golle ma ɗen jaaboɓe hara na hunduko ma kon. Haray musiɓɓe julɓe ko ɗo mon non hettude, hiɗen haani ekkitagol ko wiyete ko mon ɗum. Piiji go'o en na fof, piiji go'o hara en hi'ay, waawa sen hi'aali, nanen, waawa sen nanaali, e piiji buy hewta en, waawa wurin wa sen ana nanaali, sabu ɓen jokkuɓe ɗin ɗon piiji. Si ɓe ɗetti tan maɓɓe on, ɓe gaspiyi fii maaɗa, an ɗettu tan ma on gaspiya fii ko nafete. Haray ko ɗon woni hattude, haray mi faandaaki si wonaa moƴƴingol, haray ko darsu pinal. Wassalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Haray en hiidi kadi e 22h30. Assalamu aleykum.